Sabune laamotaako mande. Eyi, ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, banndiraaɓe am fulɓe wiyooɓe mbiimi, wiimi e wiimaami ɓe funnaange hirnaange sahel ɓaleeri, mi salminii on. Caggal yettude Joomiraaɗo joom baɗe e baawɗe, ko juulde e Rasuulu makko ɓurɗo ɓurnaaɗo winndere. En calminii denndaangal banndiraaɓe fulɓe ɗo ngoni e no ngoniri kala, yo kisal e ndeenka e ɓamtaare won e men. So ɗum ɓenni, banndiraaɓe, njiɗɗen haalde ɗo hannde ko e daraniiɓe leñol ngol, gila e joomen jawɗeele haa e joomen gannde, haa e hatanteeɓe joomen doole, kala fannu moƴƴere e doole. E ko teskiɗen, leñol ngol heewi ruttude ɓe njettoor tan ko nde ɓe tuɗɗi leppi leydi. Joomum wona e woyeede. Wona e haamtaneede. Ko ɗoon darnde mum yiyetee, ko ɗoon nafoore mum yiyetee, taw hankadi kañum tuɗɗiima leppi leydi. Kono mbele ɗum ene haani walla ene foti wonde? Neɗɗo daraniiɗo leñol, baɗɗo ko tiiɗi, omo foti semmbineede gila e nguurndam. O holle, o rutte teddungal, o yiɗe, o horsine heen, mbele hono makko ene ñemmba. Kono omo heewi yiyde caɗeele kaamniiɗe muusɗe e nguurndam makko. Taw ko nafoowo, taw ko dariiɗo, taw ko balloowo, taw ko jiɗɗo enɗam, ko jiɗɗo leñol, ko jiɗɗo musidɓe. Kono o heewaani yiytaade ɗum hoore makko. Keewɗen woyde mo tan ko nde o maayi. Wadde noon, so dañaama, leñol ngol ene reento yoga e geɗe, ine watta hakkille mum e dariiɓe waaɓe ni, hatanteeɓe nafooɓe wallooɓe e waɗooɓe ko moƴƴi, ɓe mbaawa siftoreede gila e nguurndam maɓɓe, ɓe cemmbinee gila e nguurndam maɓɓe, ɓe teddinee gila e nguurndam maɓɓe, ɓe mbaɗanee moƴƴereeji gila e nguurndam maɓɓe, waasa woppeede tan haa joomum maaya, heddoo hankandi to jooɗaa fof yimɓe ne kaala haala mum. Wadde noon, so dañaama leñol ngol ene watta hakkille e yimɓe nafooɓe ɓe gila e nguurndam, ko ɗum woni ko njiɗɗen hannde yettinde banndiraaɓe ɓe. Gila e seerenɓe men, naalankooɓe men, denndaangal nafooɓe en, daraniiɓe men, eɗen poti ɓe semmbinde gila e nguurndam. E sen ngoniri limtude ɓe heewat walla juutat, kono noon ko yiɗde tan nde yimɓe ɓe paamata kala neɗɗo daraniiɗo leñol, omo foti semmbineede gila e nguurndam, waasa woppeede tan haa joomum maaya. E mbiɗa anndi ko njiɗnoɗen haalde ko ene waawi raɓɓiɗde ɗo, kala keɗiiɗo ene waawi heen faamde, annda ko njiɗɗen haalde ko, ko heddi ko mbo waawi jokkitande ɗum hoore makko. On njaaraama, ko musidɗo mon Africain, mon frère.